Ay Victor yun momi ala fotum yillahi may legale hay sa yun ma hibama nyur muda kam mino hajinde tawoy mami kuma danda ton nga nanda ko salte tan won ton hay dara yiraron ko moj ha min kam ko min naji ngandanda mi wawa hay yaade yirlu yaade ma nenam daano mi fuddo yaade Victor Vodo hon madanta vote les élections. Mais Piindi TV, leur initiative c'est vraiment nickel. Ala wujje odo wiyata ko wujja o wiyata ko wujja. Ayahat mbada abonné Piindi TV, mbada voter. Et aussi jour résultat kewata dum ko live and direct. Une mention spéciale à eux. Quant à moi, non, de ma part personnelle. Mais vote nani baba ma? Non. Anne de Jibin Mayre wada fon biya wadanta dum vote. Pourquoi? Hay an mer wad ma conseil wad ma votam. Te kadi an, je te conseille de faire la même chose que moi. Il faut jamais voter pour ce vieux. Min kam wa votante goddo so wona bamma dum kam bir hersudum. Ay leydi ndi ko dum bonni dum ha. Affaire babam, mignam, kawam, gogam, bapam, mi anda. Mais aïe, il faut mettre l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Babam aren holko andi. Babam andi ko neede ciopie gertode wala ngaynaka. Ari hedi dum o mo fori hen. Sino ko on domaine o votene. Mais dum do affaire de quartier. Mo wadde to on bamum wonno chef de quartier. Ko gongo e. De babra do ha ronkinde. Affaire quartier fof kay jogino wadde wom ko andi hen. Ay so legal ngal hankini ma tutti quartier babam. Mais ils vont le regretter hein. Argo dum cikotara mais bamma ma fiwnu legal ngal ha fewade. Marigo quartier on musi quartier on modi quartier on musi. An kulto mi da ana wawo fudo. Ha? An hol men nako Victor ibo men nako Victor andali mo warede haydi min de kullo so modi be ha Victor kullo non hande ala sabu mi hande ay sa anda toguma min jibido mo men nako nyata tabana tuba yewno bada masha ha tawdo mara wonde odo yawro gel non ko kidi goldo men hatti hen hunde fof kanko walla min furondo mo fonawa an ala gacci ana hetsata sa yaade odo hetsata kono nan kaldan an ma dum ma fagani haade dum odo hanki no selluno de ala fu ko wannani mo do yen ndeno mo selli ndenum sel me dum ko alla fawi mudum hande
kase me wona ko kalta ko min kalanta halal min ngandum de Allah jibina min kalanta halal ko to ay o yaw de ko bi ma ko non ko dum woni ko batta kanko walla min halal de nde o sellu no de dama sel bien frère Salam alaikum. Alaikum salam. Kulito yelo. Kayo kulito so na badan. Badan ji. Badan tabe. Jam tani. Kulito badai ba? Badan ni bulek. Aron no. Ala ante no. Mabeni ya mama. Omay jam. Alhamdulillah. Kinani bararo. So kino bararo. Pa ko to. Ay bitoro mo nyita. Tahlil na jam mo kinano yo kulito. Ngende tan amul jam. On va dire on va sincèrement. Madame Tambe, son madame. La scène. Madame Gol. Ndé mo joge ma haaj. Ni. Bantu. Ara yo to der. Ko lito sallallahu alaihi wasallam. Ne de kebbi ko jimmi ko. Age relika ma yo to. 800,000 relika wa. Lito. Dalo jaw. Data. Tudo nem não Limo. Mo. Sam. Ay. Oyo. Anda adi kam do ko jam. Mas ko ko jidda? Adi kam do ko jam. On ko jidda. Te ko adi kam do ko intérêt legal ka. Wana intérêt personnel. Da min ganyan ko affaire royaume. Te yaay ha o boy gonduɗo e ɗohum sikki ko ruwayo mi yiɗɗo addude faɗo nano yaya cam ɓurmina faɗo makko nano ɓurmina wonani sonno son nani ko kalta ko woni a wallataka te a gañatako ni ala a wona Allah noon a gañatako mum armi haalama an a waɗi dépense ɓe yindema e leegal a gañatako mami gembu yaya ha gaño an kattano dañtaɗum e leegal an sa woni Allah to galas walla to a kaay moodi a gañatako a wawa kam hadde gaña ma andu bonde bonɗade legal ngal fof no andu ko ko galleji ɗi hol galle goɗɗoma hol fof galle goɗɗo oɓoɗo legal an kam woni mo fotnani ɗo jam min noon armi haalama fair play adduno kam ɗo tawi ko fair play natirmi ɗo way mi ƴeewi ha jodnima onon on jiiɗa fair play afo dañitaki ñande biwgal way noon armi ɗi goɗɗon ɗum ko avant wona finde hande tan mbiyaɗa dañi ɗum ñande Allah totti kam legal ngal Allah tottotama ɗum o tampin hoorema maɗum ko mouvement inchallah rabbi onon ko woni ha min dangan non yiɗi ha an ani hoorema addi kam ɗo ko kam nangudu koye legal ngal jeyɗo moodi i an ñande galle ma mbiɗa kam bowoɗa ummo mbaɗa wawi ummade door mbaɗa wawi ummade bowal ane fotayaji ma mbaɗa wawi ummade moodi rewam ni expert de mari ko min armi haalama noon sohna a noddi kam e guerre noon est ce que aɗa ɗum aɗa way ɗo ɗo ɓulli eyi yam way lesto way kono kaɓɓel nanani ala probléme ni mbawɗa waade ande sudama boppot o door mo goppuɗa oɗo ɓustoɗa merci moodi kano waɗama ande mami haɓomo han jaka legal ngal mbiɗani ma laama Culture Haal bandiraɓe wiyoɓe mbimi hay wimami onon fulɓe ko onon dembi ko cellal woni afungal mo sellani wawana kono mo selli de ala koron kani diddo ngal don cellal duumingal yo jol yetto mbuure nder ngal don legal bitengal Espagne ma tawton ben laabaɓe oɗon fannu gandal gal ko humpi on jahli on jehe nder oɗon alquranel karima on gorko golloraki goɗɗum sona nden deftere Allah nde ya laabaɗo ɗiɗon fantuji gandal jabanaɗo duwaw kono kay malaɗo woni no hannit ni Ceerno Bokar Diallo din gandi sellude on gorko malaɗo woni yettu mburo so tawi ka debbo walla gorko ala fof de tawi hani kono te ɓesgugaru yettumo joni te mbiya alhamdulillahi jiya afuma e juuɗe ma so tawi ka gorko aɗa gonde caɗele gorago yettumo ɗum ma gasana laaɓa onon di joguiɓe probléme financier finoɓe dawa jeeri dawa walo kono kay jiita hay hunde yettumo loto ɓanduma no hannit ni kalko gummaniɗa Allah waɗa hen niwuya guite leydi kunure kaji taw hunu ko ala ko wayma onon de yiɗɓe ɗennade ngala kayitaje ko ɗon dewo yawiri visa one nawoye jungo makko fannuji ne kewita ko listara duwuji labtude ko wire oɗon fannu ruhya omo laaɓa ɗum kanko Ceerno Bokar Diallo mbuura legal bitengal Espagne to Allah wela fo waɗa gandal mum Ceerno Bokar Diallo ko geno feccane ɗum ngal gandal min mi rokkinomo liggey so dogguɗo jungo maɗa nawma ha to mairie rokkuma liggey ko an fijiri
eyi wona ɗum ko ko faami fijirloji mbiyen soirée en réception en ɗum fof ko haɗano ha joni kadi so Allah jaɓi so en keftoyi ko jiɗɗen ko so joktade leegal ngal jiɗɗen ko ɗum fof wasa wontude par ce que ɗum ɗon eɗen gandi so wona musiba ala ko addata e nokku he eyi kadi enen leɗɗe fof enen gandira enen ken ɓurɓe hewde jaam Kaya, gagawin hewi ka. Bin kom dapat hina set. Ano na? accom para Yasin kom dapat hina set. Kung gano'n yaga naman, eyi ang kita fof doon ko pinag. Ano? Kaya pinag ko international. Bufo mo yung gawin ko fasado. hadi yeheede mairie ala hadi yeheede piindi alay sago jooɗoɗen kalden taw son jii oɗon nodde ɗo onon ɗiɗo ɓe ko mbele mbawon haalnude sukaɓe e ɗiɓɓe Karnu? An ko reñat ma wala ko hollu? Min kam ko haali min yaani ko piinde te suhaaɓe bo foy maɓɓe ɗan ya hakkille mum woorna kalmo yini ɗum noon ko décision maɓɓe goto forsata heɗama min noon mi yettimi eyi o rokkam seeɗa aɗani koɓe mbiyata ko suka mawɗo ene lelo soyno ko suka dariɗo wawa yiide ko noddata ɗon onon sukaɓe oɗon kalne ko wonko on ganda walla wonko on jeera si en jii walla so on jii mawɓe fof ene puusami yomi yaami lomto baaba walla baaba mo wonko ɓe jii hen ceerno mawdi wona moƴƴino bonnude gila jooɗaki on so heeɓi ɓe ganda rufaade ko ɗum noddir ɗum ɗo tin ɗon kadi mbattonde nakkille hoppama e juuɗe moɗon yon kalɗo ɗo e sukaɓe merci ɗum ha woɗe ɗe kam a naniri amata mi anmin ceerno yaani welami ha welani kono min no mbaɗirta politique ni min welani ko mbaɗi an aɗa ɓuuɓi ha ɓurti an ko an rokkarɗo hene ceerno mode pouvoir an ganduɗa an ceerno mode won dole muɗum so wona jeeyowo ɓoccoɗe e coppi a te mi haalan ngal ɗo possible wona kam ko wawi jogaɗo ɗo quartier an ceerno yaya tan ko waɗi ɗo tan andu ko an rokkili tema mi haalanɓe ay leegal ngal mon jaggi ɗum e junngo makko ndaɗo mo tami ɗum wona ko ɗum leegal ngal soɓe jiiɗi ɗum guittaɓe ɗum sabi ɗum ɗum moƴƴani aɗa andi laamu makko so wona caɗele ala ko jogoɗo addante ɗo yimɓe ko neɗɗo kata ko neɗɗo iblis o jokkatato jokkire jokki mbimi aɗa andi kam ɗum ɗo ɓeydi pusde men fof ko yumma min mi waɗani ko ganduɗo ko moƴƴi e leegal he eyyi ɗum addanimi jabde yaadude hen kono fiidirede hen dugdede hen bonodireede hen ɗum jarnanimi sabu mboɗo andi ko tampere mere wonanimi hen tampere nde noon poɗɗa jartu muñaade heɓata ɗum Culture Haal Pulaar. ɗum ku abu commune ɗi kayitaji ɗi jogiɗa noon KGS entreprise ɗillowo e jeygu terrain Dakar Thiès Dias 300 225 150 mètres carrés titre foncier bail délivration kayitaji labɗi jobdi mum musani woni hen aɗa wawi yobdi 50% keddiɗo joɓa ɗum e nder lebbi jeegom woni hen aɗa wawi fuɗɗade joɓa ko heddi ko nder lebbi sappo e ɗiɗi ko ɓuri ko weldemi keɓe mballo neɗɗo caɗele terrain mum hayso sodani e maɓɓe wonande jiɗɗo hen ko laaɓi ɗum yo noddu caggal indicatif walo fendo 33 6 59 44 08 07 bandiraɓe mi yeehi KGS jehen